assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alluwal men nayi nanɗon juulete ko darɗe nayi. ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina. kala hen darde fatiha laawol gotol. qul ya ayyuhal kafirun laabi tati. saɗa wawi, sa wawa ƴeewa ko mbawɗa mbaɗa hen. alluwal nayi areji haɓrdema ko juulata hande ko darɗe nayi waɗete hen. ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina. kala hen darde fatiha laawol gotol. qul ya ayyuhal kafirun laabi tati. ko naafila noon woni ɗo, wona farilla. sa waɗi keeɓa baraji gonɗi hen ɗi ene haala hen ko heewi ko mawni, kono an kam anni tan gonɗa ko rewde Allah e mawninde Allah e ɗaɓɓude hen weeli Allah. ko darɗe nayi juulete. ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina. kala darde fatiha laawol gotol. qul ya ayyuhal kafirun laabi tati. ko ɗum woni alluwal nayɓal janginta en. ko musidɗo moon giɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama, wassalam.